Tafsirul Ana Nasafi ɗon ko deftere nde tawata haray si en janngi hadisaaji nder ton, ma en janngi qisasuuji haray la yushtaratu siha. Ko ɗum woni haray on tigi ɓernde mum na yo waalo haray on hadisi aɗon sino selli ma ɗum ɗuma. Parce que tafsir mon ɗen e janngude wiyeteeɗo Tafsirul Ana Nasafi on ko tafsir waɗaaɗo fi ilmul balagha wa nahwu wa sarfu wa ghayruhu wal qira'a. Donc haray ko telen makko yowondiri e ulumul lugha, ko ɗum ɗon deftere nden waɗira tafsir, wona ulumul hadis. Eɗen anndi haray a tafsir geɗe no mari façon ji buy. Ɗa mari tafsir yeetotooɗo ma fii hadisaaji, wano Ibnu Kathir, wano Durarul Mansur, l'Imamu Suyuti, wano Tafsiru Tabari. Ɗum ɗon ko yeetoto ma ko fii hadisaaji, c'est que ko firirgol Alqur'ana bil Qur'an, ma firira e hadisaaji e ko nandi e muɗum. Hiɗen mari nokku ene tee tafsir ji goo tawata hara ɗin ɗon tafsirji ko ka langa arabu ɗi basori. Hara hino jeyaa e ɗin tafsir ji ɗon, Tafsirul Kashaf, Tafsirul Baydawi, Tafsiru An-Nasafi nde nde faala ɗen fuɗɗaade ɗo. Haray ko ɗum inneten, haray koko yowondiri e haala arabu, e balagha on, e ko nandi e muɗum, e nahwu e sarf. Haray ko ɗum ɗon nafitorten ga. Hari noon enen en janngi Suratul Fatiha, hannde inchallahu en fuɗɗoto Suratul Baqara. Enen inni, jama no jenti? En jenta. Ok. Naam, no jenta. Ok. Donc, enen en sifinoke ko honɗum woni suratu. En sifinoke ko honɗum woni bismillah. En sifinoke ko honɗum woni ulama'uɓe ɓen ko honɗum yewti alfarqu bayna makkiyatun wa madaniyatun. Ɓe inni haray ɓe mari konnguli tati. No woodi innuɓe makkiyatun, ko kala ko jippi tawi ko yimɓe Makka ɓen hertinori. Madaniyatun, ko kala ko jippi, aaya jippiiɗo tawa ko yimɓe Madina ɓen hertonori. Ko ɗum ɗon woni konngol aranol ngol. Konngol ɗiɗaɓol ngol en yewtino e ennuɗen no woodi innuɓe makkiyatun ko Makka ngol cippingol tawi annabiijo, madaniyatun ko Madina ngol cippingol tawi annabiijo. Ko ɗum ɗon woni konngol ɗiɗaɓol ngol. Innuɗen ɗiɗo ɗiɗi kala, haray no woodi ɓuru konngol tataɓol ngol ɓuri sellude fof e ɗiɗo ɗiɗi ɗi jantiɗen ɗo. Ko honngol noon ɓuri sellude ko innugol wondema makkiyatun ko aayeeje jippiiɗe ado yo Nulaaɗo ferude, madaniyatun ko aayeeje jippiiɗe ɓaawo Nulaaɗo ferude, hay si ko Makka ɓe woni. Ko ɗum ɗon haray ɓuri sellude. Hannde noon enen en janngay e Suratul Baqara. Haray noon o, hiɗen fuɗɗoro alif lam mim. O alif e lam mim no jeyaa e ko karamokooɓe ɓen yewti yewtereeji heewɗi fii anndugol ko honɗum firi bismillahi rahmani rahim, alif lam mim. Haray aqwalji ko yahata wa capanɗe no yowondiri e firugol alif lam mim. No woodi karamokooɓe goo innuɓe alif lam mim, ha mim ra, ha mim qaf nun. Seke kala kalfe fuɗɗorɗe ɗi suratuji ɗo, haray ɗe kalfe ɗo ko innde suratu wongol. Seke nde ɗa wawi no Suratul Qaf, Suratul Alif Lam Mim Ra, Suratul Ha Mim. Seke ko innde suratuji ɗin, ɗin kalfe ɗo woni haalude fii mum. Ɗum noon ko konngol aranol ngol noon. Jannguɓe goo inni wano sahaabaaɓe Ibnu Mas'ud, ɓe maaki wondema haray ɗe kalfe ɗe wowleten fii muɗum, alif lam mim, alif lam ra, nun, qaf. Haray ɗe ɗo ko ɗe ɗo innete ismullahi al azam, innde Allah, innde Allah ɓurɗe mawnude ɗen. Haray ko ɗe, ɗen ɗon ko ismullahi al azam. Jaka en anndi firugol ɗe aayeeje ɗo, hay ngo sahaaba ɓen yeddondirno ko honɗum alif lam mim firi. Ko honɗum noon addi ngal yeddondiral ɗon? Ko tawde Nulaaɗo ɓe hay heɓaaki hay hadiisa hay e gooto ka Nulaaɗo firani en ko woni alif lam mim, ma ha mim, ma kaf ha ya ayn sin, ma ɗum ha mim ayn sin qaf. Ɓe firanaali en ɗum tigiri, ko ɗum addi yo sahaaba ɓen tigiri pooɗondir ko honɗum ɗen kalfe ɗon firi, ari tabi'in, ari tabi tabi'in, ila yawmina hadha, haa ka wonɗen ɗo, haray firooɓe Alqur'aana ɓen fof ko baye no pooɗondir ko ɗum firi alif lam mim. Seydina Ibnu Abbas noon kañum inni wo alif lam mim wo ko kalfe ɗe Allah woondiri. No Allah inniri ni, wash-shamsi, o woondiri naange ngen, ɗo kadi o woondiri wa, o inni walla wa, yani uqsimu bi alif lam mim, uqsimu bi alif lam mim, uqsimu on noon monta heddi alif e lam mim tun. Ɓe inni alif e lam mim on ɗon ko qasam. Ɗum ɗon ko ra'yu Seydina Ibnu Abbas. Ra'yu goo kañum kadi hino toon, ɓen ɗon kañum kadi inni wondema ɗe kalfe koynete fawatihu suwar, ɗe kalfe wonde ka fuɗɗorde suratuji ɗi, haray ɗe ɗo no jeya e ko Allah daali kon ka Qur'ana, haray ko ayatul mutashabihat, seke ko ayaje ɗe tawata hara firo majje ɗen la ya'lamuha illa Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna. Haray hino jeya e kalfe ɗe tawata en anda ko ɗe firi, ko Allah subhanahu wa ta'ala on tun andi ko ɗe firi. Haray karamakoɓe goo kadi no yaari e on ra'ayi ɗon. Karamakoɓe goo inni o, karamakoɓe goo inni wo ɗe kalfe wowlaɗe ɗon, ko innugol awa eno ɗo kalfe A B C J ɗe. Par ce que sa inni bismillah, a inni alif lam mim, alif lam mim ra, paray ko ɗe kalfe ɗo yuɓɓa Alqur'ana on. Ko ɗe kalfe ɗo ɗetta yuɓɓa Alqur'ana on. Donc ɓen ɗon ɓe firiɗe, kono ɓe innu tun ɗe ɗo kalfe, haray ko kalfe ɗe tawata andingol Arabu ɓen ɓay ka Alqur'ana on jippino hari ko Arabere nden himɓe ɓe mantorta fii no waawi wowlugol. Awa e hino ɗo alif lam mim, e hino ɗo nun, e hino ɗo qaf, e hino ɗo alif lam mim ra, e hino ɗo ain sin qaf. Joni onon kañum kadi ko ɗe kalfe ɗo moƴƴinira Alqur'ana, joni haray onon kadi ɗon waawi moƴƴinde sifa mayre. Ɗon kañum kadi ko ra'ayi goo. E nder noon ra'ayuji ɗi yewtuɗen ɗo ɗin fof, tafsir be tafsir no windi ko ɓuri hoolaade kon. Seke sa hittike ka tafsirul Jalalain, a taway ko inni ɗon alif lam mim, o inni Allahu a'lamu bi muradi. Seke on ɗon hino jeeya Imamu Suyuti e Imamul Mahalli e ine Jalaluddin Suyuti wa Jalaluddin al-Mahalli, ko ɓen ɗon ɗiɗo hawtiti windi tafsirul Jalalain, falidhalika summiya Jalalain. Himɓe mawnuɓe ɓen ɗiɗo. Ɓen karamakoɓe ɗon ɗiɗo. Oya fuɗɗi Bakara, waɗi tafsir ha Suratul Kahf, Imamu Suyuti landintini. Donc ɓen ɗon ka nder deftere e maɓɓe, ɓeydu tun alif lam mim, o inni Allahu a'lam bi muradi. Jaka en andi Imamu Suyuti rajjaha, e Imamu Suyuti kañum, ko o yaari ka Jalalain, ko wondema alif lam mim e kalfe fuɗɗorɗo ɗen fof, haray hay gooto annda firo majje si wona Allah subhanahu wa ta'ala, bi maana i'tabarahu min al ayati al mutashabihat. Haray Imamu Suyuti kañum ko kontori ɗen ɗon ayaje ko mutashabihat. Se hoti kañum kadi ka tafsiru Tabari, tafsiru Tabari mo woni aqwal ji ɗin fof, kono o yeetaki en ko hongol ɓuri sellude. Yani awrada al khilaf wa sakat. Wa kadhalika Ibnu Kathir, sa hoti ka tafsir Ibnu Kathir, ka alif lam mim ɗo tigiri, kan kadi mo sifi, o inni ikhtalafa fihi al ulama. O janti aqwal ji ɗin fof, kono ma rajjaha. O innali ko oɗo ɓuri sellude. Ma annaka Jalalain kañum, Imamu Suyuti kañum, jaɓali addugol ɗiya konnguli, ko Allahu a'lamu bi muradi to on, o addi holli wondema jaka kanko, rajjahal qawlu ala al aqwal. Wa kadhalika, se en heltike kañum kadi, haray ɓe mari ra'yu mo karamukoɓe ɓurɓe ɗuɗude ɓen ɓuri yarude e muɗum, wano tafsirul Baydawi, wano tafsirul Nashafi, wano tafsirul Kashaf, wano tafsir at-Tahrir wa Tanwir, wano tafsir innen, Adwa'il Bayan fi tafsir al-Qur'an bil Qur'an, wano ko nandi e ɗen, e ɗen kañum, ɓe inni ko firi alif lam mim, ko firi alif lam mim, ko ɗe kalfe ɗo Alqur'ana on yuɓɓira onon yo Arabeɓe. Si ɗon mari onon kadi doole, awa ɗette ɗe kalfe ɗo onon kadi yuɓɓon wa Alqur'ana, ɓe dallinori ka Allah e daali ɗon ko ɓe addu simoje 10, yo ɓe addu sifa Alqur'ana. Si ɓe wawali, yo ɓe addu simoje 10, si ɓe wawali, yo ɓe addu fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Donc, enen en andi jaka, haray fi alif e lam mim ikhtalafa fihi kathirun min al ulama. Joni noon haray sen hettike ka tafsirun an-Nasafi nde faalaɗen janngude ɗon ɗon, haray o fuɗɗori bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, o inni wa nazairuha asma'ul musammayati al huruf al mabsuta allati minha rukibat al kalim. Bi maana tafsirun an-Nasafi, o tafsir mo faalaɗen janngude ɗo kanko, o yaari e ra'ayu innuɓe ɓen wondema ɗe kalfe ɗo ko ɗe ɗo yuɓɓa Alqur'ana, onon kadi ɗette yuɓɓonde. Tafsiru Nasafi no jeya e firuɓe alif lam mim. Kono hoore ko mo, hoore ko woni ɗum kon zakara al aqwal. O woni ɗi konnguli fof ɗi yewtuɗen fi muɗum. Haray hino no woodi yewtuɓe inni wondema ko Allahu a'lamu bi muradi, Woɓɓe inni alif lam mim ko inde Alqur'ana. Woɓɓe inni alif lam mim ko inde Nulaaɗo. Woɓɓe inni alif lam mim, alif on ko inde Allah, bi maana Allah, laamu on ko innugol Al-Latif, mimu on ko innugol Al-Mulk. Mais ko inneten on khilaafu ɗum fof, qa'idatun, ko fiyon ɗum ɓe powɗodiri e muɗum. Par ce que en heɓaali hadisa selluɗo e aya selluɗo, ta Nulaaɗo firani en ko woni e ɗin piiji. Donc, huwa khilafun bayna al ulama. Minhum man rajjaha annahu min al mutashabihat, wa minhum man rajjaha anna lahu ma'na. Walladhina qalu anna lahu ma'na, ikhtalafu fi ma'na. Wa qila huwa min asma'i al Qur'an, wa qila huwa min asma'i nabi, wa qila huwa rumuzun min sifati Allahi subhanahu wa ta'ala. Donc, haray ko ɗum ɗo, haray ɗum a tafsir on wona halfere janngirten ɗo, mi résumi alif lam mim on fof, so hirtike ka tafsirul Nasafi. Ko ɗi aqwal ji ɗi mi woni e mi haali ɗo, ko ɗi o yewtata fi muɗum ton. O yewta mo kala, o jonnita ko dallinori, e après, o wowli ko honɗum ɓuri sellude, Imamu Nasafi. Jooni noon, ɓay mo gayni ɗon kañum kadi yeetagol en ko ɗum woni alif lam mim, o fuɗɗi e yeetaade kañum kadi ɗe kalfe alif lam mim, o fuɗɗi e yeetaade ɗe halfere be ka yaltata. O inni kalfe fuɗɗorɗe ka Alqur'ana ɗen. Ko ɗe 10, par ce que hiɗen anndi, kalfe Arabu ɗen, ko ɗe 28, ko 28 lettres. Jooni noon, 14 lettres on fof fuɗɗoraama ka Alqur'ana. 14 lettres goo fuɗɗoraaka. O inni 14 lettres fuɗɗoraaɗo on no représente ko innetee ko makharijal huruf. C'est que makharijal huruf ji ɗin fof no yaadi kañum ma e ko inneten kon, sifatul huruf ma ko nande muɗum ko e haray no yaadi e ko inneten kon kalfe abajada ɗen. Haray non fii waɗugol alif lam mim, ma alif lam ra, ma ko nandi en sifa ɗin piiji, haray ko umurun tawqifiyyun. Ko innete umurun tawqifiyyun, bi maana la yajri fihi al ijtihad. Bi maana goɗɗo jooɗotaako tun inna, ɗo ko alif lam mim, itten ɗon waɗen alif lam ra. La, Nulaaɗo ko non janngiri, ɓe yeetaake firo mum ɗum, fakhtulifa al ulama fi ma'na. Summa intaqala, on tuma Imamu Nasafi kañum kadi, yeeti en, o hirti kadi, o yeeti en fii sarhu, ɗuma Suratul Fatiha on, Suratul Baqara. Jooni noon alif lam mim, eɗen anndi noon jooni, haray ko no woniri noon, hiɗen majja ko honɗum alif lam mim firi, haray ko noon kadi woniri waɗurgol i'rab, ko ɗum woni lirbagol alif lam mim, ko hasabul aqwal. Innuɓe ɓen alif lam mim ko Allahu a'lamu bi muradi, ɓen ɗon inni alif lam mim la mahalla laha min al i'rab, c'est que o ala mahal. Innuɓe ɓen alif lam mim hino mari ma'ana, ɓe inni alif lam mim imma wona mubtada'un aw wona khabarun. Bi maana alif lam mim innen mubtada'un. Ma ɗum innen alif lam mim khabarun li mubtada'in mahzuf. Fi honɗum inne hiya alif lam mim. Hiya on monta ɗon, on ɗon wona honɗum? Mubtada, oya wona khabar. Ɗum ko innuɓe ɓen wondema alif lam mim no mari maana. Amma karamokooɓe innuɓe alif lam mim ɓen alaa maana, ɓen ɗon si ɓe hewti lirbagol alif lam mim, ɓe innay to alif lam mim la mahalla laha min al i'rab, li annahu laysa lahu ma'nan. Si huunde alaa maana, a waata lirbaade. Ok. Jooni noon, imma inna alif lam mim ko kanko woni mubtada, alif lam mim, zalika, za on inna kañum kadi ko on ɗon woni mubtada u thani. Alkitabu, o imma waɗaamo i'rabu badal, la rayba fihi, on ɗon wona khabar alif lam mim o. Ma ɗum o inna alif lam mim ko kanko woni mubtada. Za on ko kanko woni ismul ishara mabniyu ala sukuni fi mahalli raf'il khabari. Alif lam mim za. E nganndi za on ɗon ko ismu al ishara. Wal asma'il ishara kullaha laha mahall min al i'rab. Inne za ismul ishara mabniyun ala dammi fi mahalli, mabni ala sukun fi mahalli raf'il khabar. Wal lamu, inne lamu tadullu ala al bu'di wal kafu lil khitab. Laamu on ko fiyonno ɓeydani mo lil bu'di, li'annahu yadullu ala al bu'di. Sa inni zalika nde, c'est que koko woɗɗi wonɗa e haalde fii muɗum. Donc, imma kañum kadi ɗa waawi waɗirgol i'rab alif lam mim, Inna honɗum? Inna oɗo ko honɗum? Ko ɗo, ko ɗuma ko majrur. Ko ismun majrurun. Wa alamati jarrihi alif lam mim al kasr. Jooni noon, so a inni ko ismun majrur, haray ko ɓe heɓa, so a inni ko qasam, ko ɓe heɓa ko ɗum waɗi qasam on. Bi maana ɗon ɓe waɗa taqdir uqsimu bi alif lam mim. Donc, alif lam mim ko jarun wa majrurun muta'alliqani bi fi'lin mahdhufun taqdiruhu uqsimu. Ɗon noon kañum kadi ko, on kañum kadi ko jeyaa ko innuɓe ɓen alif lam mim no mari ko firi. Zalikal kitabu, o inni nde deftere. Jooni noon ka nder Alqur'ana enen en heɓi aya bo innude inna hadha al-Qur'ana. Inna hadha al-Qur'ana yahdi. Hiɗen mari on aya. Jooni noon question mo lanndotooɗen ɗo on ko hombo? Ko fii honɗum oya aya to Allah gollitiri inna hadha? Ka aya Suratul Baqara ɗo Allah daali zalika. Zalika ko ko tindini ko woɗɗi, hadha ko ko tindini ko ɓatti. Jannguɓe balaaga ɓen inni ko fii honɗum Alqur'ana on wonde no inne zalika, wonde no inne hadha. Si Alqur'ana on no yeetaade en fii julɓe ɓen, hakke maa ko daalol Allah ngol ɓatti julɗo, hakke maa ko tawata si Allah daali tun julɗo on o jokkay, hakke maa ko tawata maandeeji Allah ɗin hino feeñi, hiɗi ɓatti, wa fi anfusikum afala tubsirun, Allah gollitira ɗon hadha. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Donc, eɗen anndi ɗon hadha on ɗon ko ismul ishara lil qarib. Ismul ishara lil qarib. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, o inni ka Suratul Baqara ɗo, zalika, o inna ɗo hadha, ko haɗi o inna ɗo hadha, parce que ɗo, zalika ɗo ko inni ko wonande nde deftere, parce que ko fii heeferɓe sikkitiiɓe ɓen wona e wowleede. Hakke maa ko tawata keefeero ɓattaaki yurmeende Allah nden subhanahu wa ta'ala, ɓattaaki aljanna makko on, ɓattaaki ko ɗum woni jaabinaneede, ɓettaaki giggol Allah ngol, Allah noddiri mo honɗum? Zalikal kitabu, nde deftere woɗɗittiinde keefeero. Zalikal kitabu, nde deftere moƴƴunde nde tawata hara hi moƴƴere nden no woɗɗiti keefeero. Ko ɗum woni sirru gollitirgol ka Suratul Baqara ɗo, zalika, gollitiroya e suratuwol goo, inna hadha al-Qur'ana, ɗo ini zalikal kitabu. Mi anndaa si ɗon faamike. A darso no faamaade? Faamaade. Faamaade. Ina faamaade. Donc, enen en anndi jaka gollitirgol hadha kañum e zalika, haray hinaa fii Allah gollitir tun. Hino, no mari ko inetee gharadu balaghi. Wal gharadu huwa ala anna al-Qur'an qaribun lil mu'minina wa ba'idun lil kafirina. Wa ba'id lil kafirin. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala woni zalika, alif lam mim, zalikal kitabu, nde deftere. Nde deftere. Zalika on ɗo non enen en inni ko imma waɗa mo i'rab, ko kanko woni khabaru alif lam mim, ma ko kanko woni mubtada. Laamu on ɗo, inne laamu on ko laamul bu'di, wal kaafu inne mo lil khitab. Jooni non zalika, alifun windete kun ko pooɗi kun zalika kun, kun windetaake. Alif, si ɓe innima ya windu zalika ka langa Arab, ko windata ko zalika, zalika. Alqur'ana on ga ɓe winday mo, kono ka langa Arab, huwa no jeya e ko tawata windetaake jangete kalimatu zalika. Yo, ko ɗum woni alharful maddi fi zali, alharful maddi fi zali la yuktabu walakin yulfaz. Zalika alkitabu, nde deftere. Allah subhanahu wa ta'ala o inni kañum kadi naadi nde alif e laamu ka nder deftere ɗo. Alif e laamu on ɗo araali ɗo li ta'rif. Hiɗen anndi si alif e laamu naati e huunde, si a inni ɗo kitabun, haray ko deftere. Si ɗa faala inno deftere nden, ko a innu alkitabu, alkitabu. Jooni non alif e laamu on ɗo araali li ta'rif. Wa innama huna ja'at, alif e laamu on ɗo, ko ɗum arani ko lil ahad. Ahad. Ko wondema nde Alqur'anaare. Huna summiya Alqur'an bil kitab. Hiɗen mari ka Alqur'ana on inna zikr. Ɗen mari ka Alqur'ana on inna ka nder Alqur'ana ga nur. Ɗen mari ka nder Alqur'ana ga ka Allah inni Alqur'ana on kitab. Zalikal kitabu, nde Alqur'anaare, la rayba fi, sikke alaa e mayre. Ɗo non hiɗa mari Façon ɗiɗi no janngirta. Imma inna la rayb, daroɗa ɗon. Zalikal kitabu la rayb. Nde deftere sikki ala. Fihi hudan, no e nder mayre peewal. Fihi hudan, seke fihi on, ko mo jeyi mo, ko ɗuma hudan o. Seke ɗon haray ko fihi on, ko kanko woni khabar. Khabar li mubtada'in, fihi on haray ko kanko woni khabar muqaddam. Wa taqdiru, zalikal kitabu la rayb, hudan fihi. Hudan wona mubtada, marfu'un wa alamati rafi'i dammatil muqaddar ala al ya'il maqsur, muni'a min zuhuriha li thiqal. Fihi, fi harful jarri. Wal ha'u damirun muttasilun mabniyun ala al fathi fi mahallil jarri. Wal jaru wal majruru muta'alliqani bi khabarin muqaddamin taqdiruhu ka'inun aw mustaqirrun. Ka'inun aw mustaqirrun aw istaqarra ala hasab al khilaf bayna al kufiyina wal basriyin. Donc, hila wa'ino zalika al kitabu la rayba. Ko la rayba on ko woni khabar zalika. Khabar zalika. Yani zalika al kitabu la rayba. La rayba on, la ɗo, ko ɗo la ɓeynata nafiya lil jins. Nafi lil jins. Bi maana ko fiyo ɗum ɓe ɓeynani mo nafiya lil jins, c'est parce que o huwa nafa jinsu rayb. Allah innani ɗo tun sifa o sikke ɗo alan ka nder Alqur'ana, kono sikkeji goo no nder ton. Allah innu kala ko sifori. Kala ko sifori no mari sikke ala ka nder Alqur'ana ga. Donc en andi la on ɗo ko ɗum. Ko ɗo la nahwiyankoɓe inna la nafiya lil jins. Parce que ni ɓe mari la nafiya. Ɓe mari la annahiya. Ɓe mari la nafiya lil jins. Ko ni façon ji ɗo la jogi ɗen. Ɓe mari lamu tawkid. Ɓe mari lamul ibtida. Donc, lamuji ɗi, ɓe mari façon ji buy e lamu. Ɓe mari lamul ibtida, lamul khabar, lamul muzahlaqa, e lamul qasami, e lamul nafiya, e lan nahiya, e lan nafiya, e lan nafiya lil jins. Ko kanko ni lan nafiya lil jins. Bi maana annaka nafayta jinsa ar-rayb. Addel misal goo. Si mi inni la rajula fi dari. La rajula fi dari. E si mi inni la rajulun fi dari. Haray maanaji ɗin no serti ka lugal arabiyya. Parce que si mi inni la rajulun, si ko la rajulun, haray nafiya o, ɗo ko mi inni gorko alaa ka nder suudu. Gorko alaa ka nder galle. Kono sonnaajo no waawi wonde nder ton. Si ko si mi inni la rajulun. Parce que on ɗon la hinan la nafiya lil jins. Si mi inni la rajulun, c'est que gorko alaa ka nder galle, kono no waawi wonde hara sonnaajo no nder ton. Kono si mi inni la rajula, mi nani la rajulun, haray sonnaajo o kala ko sifori bani Adama alaa ka nder suudu ton. Donc ko ɗon sertini la nafiya e la annafiya lil jins. Oɗo la, la kañum kadi ɗo, a ko ɗum ko nafiya lil jins. Wallahu subhanahu wa ta'ala huna nafa jinsu, kala ko noone, kala noone e ko innete sikke, Allah subhanahu wa ta'ala inni ɗum alaa ka nder Alqur'ana ga. O inni ɗo kadi royba, o innali royban. Parce que ismu la ɗo, la nafiya lil jins, daiman haray o aray ko mabni. La royba. Fihi, enen en inni, imma inna zalika alkitabu, nde Alqur'anare, la rayba fihi, sikki ala e mayre. Ma ɗum hiɗa mari firo goo. Inna zalika, o alif lamu ɗo, zalika, o alif lamu ɗo, hara zalika on kaka alif lamu hilti. Alkitabu, deftere nden, la rayba fihi, sikki ala e mayre. Ɗiɗo manaji ɗiɗi kala no selli. En inni mana goo kañum kadi ko ɗum, ko zalika alkitabu la rayba. Nde deftere sikki ala e mayre. Inna no fihi hudan, no e nder mayre peewal. C'est que hudan fihi, fihi on hara ko hudan on jeyi. Imma tawtina fihi on ka nder la rayba, ma imma tawtina fihi on ka hudan. Fof no selli. Ko ɗum waɗi ɓe toɓɓani en toɓɓe tati ka ilmu tajwid, ɓe inni sa darike e oya, wala ya daro e oya. Parce que fihi o, fihi on, a wawata darade ka la rayba, daroɗa kadi ka fihi. Parce que fihi on, parce que sa inni la rayba, a darike ɗon, fihi, a darike ɗon, haray fihi on ala, Rayba on wona kanko jeyi fihi on, hudan on wona kanko jeyi fihi on. Donc, la rayba fihi, sikke ala e nder Alqur'anare nde. Hudan, ɓe yini ko nde peewal. Jooni noon ɗo kañum kadi, hudan on ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala, hiɗen anndi hudan ɗo ko ɗum. Hudan ko ɗum ɓe innata masdar. Hiɗen mari hada, yahdi, hadiyan, hudan. Huwa masdar. Jooni noon ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala, hudan ɗo ko bi maana haadin. Hudan ɗo ko bi maana haadin. Haadin. Jooni noon nde tawde Allah subhanahu wa ta'ala o itti ismul fa'il, ƴetti masdar, waɗi ka place ismul fa'il, li anna al masdara aqwa min ismil fa'il. Li anna al masdara aqwa. Allah subhanahu wa ta'ala addi ɗo hudan, o gollitiraali haadin. Hiɗen nganndi ka nder Alqur'ana, hiɗen mari ko kalfe haadin ka nder Alqur'ana, kono ɗo Allah subhanahu wa ta'ala on gollitiri hudan, par ce que hudan no jogii doole ɓuri haadin. Fii ɗon honɗum? Par ce que ismul fa'il e ismul maf'ul, ɗii ɗoo fof ka nder masdaru sortete. Allah subhanahu wa ta'ala gollitiri ko woni asli kon, acci ko woni far'u kon. Donc, enen nganndi ɗo kañum kadi hudan ko nde peewal. Allah subhanahu wa ta'ala, lil muttaqina, wonande hulayɓe Allah ɓen. Laamu on ɗo kañum kadi ko honɗum inneten ɗo? Ko laamu ikhtisas, laamu al ikhtisas. Ko laamu ɗo enen inni nane ɗe mari façon ji buy laamu ka lugal arabiya. Ɗa mari laamu lil qasam, laamul muzahlaqa, laamul ibtida, laamul nahyi, laamul amr. Ɗin ɗo fof hiɗa jogii. Kono oɗo laamu konno mo innete ko laamul ikhtisas. Bi maana ala anna huda Allahi la yakhtassu illa lil muttaqin. Sikki ko hulayɓe Allah ɓen tun hertinana. O laamu ɗo, ko o laamu ɗo, ko fiyonno ɓe nani mo ikhtisas, par ce que peewal ngal heɓi ngal wo siforiiɓe ko innete kon al iman. Ko ɗum woni muttaqina, hulayɓe Allah ɓen. Jaka en anndi hiɗen mari ittande makka alif lam mim ɗo, hiɗen mari awjuhil balaga, balaga e muɗum. Balaga arano on ko ɗum, ko zalika. Zalika, Allah subhanahu wa ta'ala, innal tun alif lam mim, al kitabu la rayba fihi. O inni zalika. Ɗo o waɗi al ibhamu, ko innete al ibhamu summa tafsir. C'est que o inni zalika nden deftere. Fii yo haqqille ma ɗen, yo miijo ene ko fii deftere honde wona e wolede fii ɗum. Ko Tawrata, ko Injila, ka ko honɗum. Donc, hara jannguɓe balaga ɓen kañum kadi no hiɗi, yo haqqille ma ɗen sonjo e faamugol huunde si ɓe jonne nde. E di yo ɓe jonne nde tun. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala on waɗi ɗo ismul ishara wal asma'ul ishara kullaha mubhama. Ko ɗum ɓe innata al asma'ul ishara kullaha mubhamatun. Ko innete mubhamatun ko muma ɗum. C'est que ismul ishara ko innete haza wa hazihi, haula'i, alla'i, ɗum ɗo fof ko innete ko mubhama. Wal asma'il mawsula kullaha mubhama. Allazi, allati, alladhina, allawati, ɗum ɗon kañum kadi fof ko mubhama. O inni zalika nden, fiya jooɗo inna ene ko honde wona wonede fii mum. On tuma ɗum o inni haqqille ma ɗe woni prêt. Awa alkitabu ko Alqur'ana. Ta miijo, mi jonnima ya miijo ha haqqille ɗe wona prêt si mi jonne inde mayre on. Jaka en anndi addugol ɗo, zalika no mari garad balaghi, no mari balaga molanaɗo ɗo, par ce que Allah no wawno innugol alif lam mim, alkitabu la rayba fih. Hara Allah innali zalika few. Ko Allah jantani ɗo zalika ko fiyo haala kan yo ka mumo, ha jantotoɗo ka on ha haqqille makko ɗe wona prêt, so addoya non alkitabu, Alqur'ana on. Allah subhanahu wa ta'ala on kañum kadi ɗon en inni ɗon ko garadu balaghi. Huna zukirati zalika lil ibhamu summa tafsir. Hiɗen mari kañum kadi balaga ka la rayba fihi ɗo. Asli on, Allah subhanahu wa ta'ala attori rayba on sakkitori fihi on. O wattori rayba on. Par ce que fii honɗum, hina fii o faala waɗugol nafi sikke ɗen ka nder Alqur'ana on tun. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu o innali ɗo la fihi raybun. La fihi rayb. Haala kalle, hino, no sellira non. Fa quddimat rayba ala fihi. Fa quddimat rayba ala fihi li gharadin balaghi. Li anna Allah subhanahu wa ta'ala nafa rayba fil Qur'ani wa fi ghayrihi. nafa al-Qur'ana, nafa ar-rayb fil Qur'ani wa fi zaburi wa fi ɗuma. Sikki Allah subhanahu wa ta'ala inni, la rayba, sikki ala e mayre fihi ka nder al-Qur'ana, wa kazalika sikki kadi ala e hedditino ɗen no mi jippinode non. O inni hudan, en inni ɗo kañum kadi, ara garadu balaki hino ɗo, huwa istaqdama masdar makan ismul fa'il, li anna al masdar aqwa min ismil fa'il. E laamu on kañum kadi ɗo, o addi honɗum, o addi laamul ikhtisas, bi ma'na ala anna hadha al kitabu la rayba fihi, ala anna al huda alladhi mawjudu fil Qur'ani mukhtassatun faqat lil muttaqin. Are laamu on ko ɗum innandemo ko laamu al ikhtisas. Muttaqina ɗo kañum kadi ko ismul fa'il. Muttaqin ko ismu al fa'il. Hulayɓe Allah ɓe. Allah non inni alladina ɓen, o yiɗi ɗo kañum kadi Allah gollitiri honɗum al ibham. En inni al asma'il ishara mubhama. Wal asma'il mawsula kullaha mubhama. Wal asma'i sharti mubhama. Kala ko inna shart, ma ko inna ismul mawsul, ma ko inna ismul ishara, ɗum ɗon fof ko no inete, ko mubham. Seke ko hunde mumande. Allah inni al muttaqina, hulayɓe Allah ɗum. No woodi woɓɓe wa'i wasu ko goɗɗo landitoto, ene, ko mbo ɗon woni ɓen? Seke yimɓe ɓe no fuɗɗi ɗaɓɓitugol, ko mbo woni ɓen hulayɓe Allah? Allah non addi hande kadi, Allah innal tun al muttaqina yu'minuna bil ghaibi. O addi kadi honɗum, alladhina, ɓen, on tigi jooɗiimi, homɓe woni ɓen kadi? Donc en anndi muttaqina, mubham hinno nder ton, ko inete al ibham. Muttaqina ka, allazina ka kañum kadi ibham hinno ton. Allah inni hudan lil muttaqina, ko nde peewal wonande hulayɓe Allah ɓen. Goɗɗo landiti ene, ko mbono woni ɓe hulayɓe Allah? Allah kadi inni ko ɓen. Donc hani haala ka laaɓaani hoɓɓe kadi. Fiya jooɗo, miijitoɗa moƴƴa, ɗo yo haala kan arude. Ɗum ɗo inete ka e ilmul balagha, al ibhamu summa tafsil. Allah inni alladhina ɓen, alladhina ɗo, hiɗen waawi mo waɗude i'rab, imma mubtada'un, imma inne mo, ko kanko woni sifa, bi maana al muttaqina, hulayɓe Allah ɓen. Enen ko homɓe woni sifaaji ɓen? O inni alladhina. Donc alladhina no waawi wonde sifa. Alladhina ɓen yu'minuna, ɓe no gomɗina bil ghaibi, ko wirni. Ok. Ɗo kañum kadi haray ɗi heɗen mari Allah subhanahu wa ta'ala inna alladhina amanu bil ghaibi. Amanu, hiɗen anndi amanu ko ɗum ko fi'lul madi. O innali alladhina sayu'minuna. O inni fil mustaqbal. O innali kadi alladhina aminu. Gomɗine. O innali ɗum kañum kadi. Jaka en anndi ko ɗum ɓe inni eɗen anndi fi'lul mudari'. Al fi'lul madi tadullu ala shay'in mada. Wal fi'lul mudari' tadullu ala al hali aw al mustaqbal. Tadullu ala al hali aw al mustaqbal. Fi'lul mudari' kañum tindinay ko fewndi ɗo jooni, jooni, jooni. Tindinay kadi ko arata. Ɓe inni noon haray fi'lul mudari' kañum tadullu ala al istimrar. Tadullu ala honno? Ala al istimrar. Yani alladhina ɓe no gomɗina duumo e gomɗingol ngol. Par ce que si noon tun amanu, alladhina amanu, ɓen gomɗinnoɓe, no gasa hara ɓe gomɗinino, kono gomɗinal ngal fuutinoke ɓe. Allah inni alladhina ko ɓen yu'minuna, ɓe no gomɗina bil ghaibi, ko wirni. Leere wo leere, kala ko ɓe yeyta ɗon, ɓe gomɗinay. Donc enen en anndi fi'lul mudari'u tadullu ala at-tajaddud. At-tajaddud. Yu'minuna bil ghaibi, hiɓe gomɗini ko wirni. Donc enen anndi ɗo kadi al ghaibu ɗo kañum kadi ko chose honɗum. Allah innal ɗo yu'minuna bil akhirati aw yu'minuna bi anna Allah huwa ar-raziq. Donc yu'minuna ɗo ko fi'lul mutaaddi. Ko inete fi'lul mutaaddi, ko kala fi'lu mo tawata no hatonjini maf'ulun bihi, ko inete complément. Hiɗen mari ɗon ka lugal arabiya, hiɗen mari fi'luji goo wonuɗi fi'lul lazim. Lazim sikki ko inete fi'lul lazim, ko fi'lu mo tawata, ko fi'lu mo tawata. Hare woɓɓe no huɓɓini, ok. Donc hiɗen mari fi'luji inneteɗi fi'lu al lazim. Fi'lu lazim a ko ɗum ko fi'luji ɗi tawata Hara ko hatonjini wo ko fa'il. Masala, si ni ni kharaja Zaidun, kharaja Zaidun. Kharaja ko fi'lul lazim. Fa yaktafi bi marfu'ihi. Seke so heɓi fa'il ma makko on lanni. Amma fi'lul muta'addi ko be adda maf'ulun bihi makko on. Fa masalan, akala. Si min akala Muhammadun, ko be min at'ama. At'ama yakun maf'ulun bihi li fi'li akala. Li anna akala huwa fi'l muta'addi. Joni non hiɗen mari muta'addi li maf'ulin wahid, hiɗen mari muta'addi li maf'ulayni, hiɗen mari muta'addi li thalath mafa'il. Yu'minuna non kañum ko no jeeya e fi'lul muta'addi, kono Allah subhanahu wa ta'ala on yeetaki en ɗo ko honto maf'ulun bihi makko on woni. O inni tun yu'minuna hiɓe gomɗina bil ghaybi ko wirni. O innani hiɓe gomɗina fi julde, hiɓe gomɗina fi zakat, hiɓe gomɗina fi ɗum ɗo. Par ce que hasfu montugol maf'ulun bihi fi'lul muta'addi tadullu ala al umumi. Haray ko ɗum woni haala kan ɗo yaajay ɓuri e di sa windi maf'ulun bihi on. Donc Allah subhanahu wa ta'ala ɗo inni to yu'minuna hiɓe gomɗina bil ghaybi ko wirni. O yi ɗo kañum kadi yu'minuna wa yuqimuna, hiɓe ñiiɓa kañum kadi. Ɗo kañum kadi ko fi'lu mudari. Fi'lu mudari. Hiɓe ñiiɓa as-salata julde. Donc enen en anndi ɗo, se ndaare yu'minuna e wa yuqimuna, en tawa kalfe ɗen fof no fota. Yu'minuna e yuqimuna. Ko ɗum ɗo kadi ɓeynata jinas, ka ilmul balaga. Al jinasu, ɗum ɗo ɓeynata jinas. Seki ko e addu kalimaji ɗiɗi, hara ɗi fof ko halfere wotere ɗi sakkitoroyi. Ndaare yu'minuna, ko nunu lannitoroyi. Yuqimuna, ko nunu a lannitoroyi. Ka ilmul balaga, ko ɗum ɗo ɓeynata al jinas, wa huwa naw'un min ilmi al badi'. Haray hiɗe mari, hiɗe anndi balaga ko gande tati, ko ilmu al bayan, wal badi', wa al ma'ani. Ɗum ɗon haray ko ilmul badi' on jannata on tigi sifa ɗiɗo piiji. Wa mimma razaqnahum, e kañum kadi e ko min arsiki ɓe kon, jon non o min ɗo, o min. Hiɗen anndi ɗo asli on, ko asli haala kan ɗo ko ɗum, ko min e ma. Min harful jarri, wa ma ismul mawsul. Yani, si tawi woni enen en ittay ma on ɗo, yaltinen watte mo mawsul, ko in wa yuqimuna salata wa min alladhi, aw wa min rizqihim yunfiqun. Wa min rizqihim, ma on ɗo ko ma al masdariya, ko ma ɗo ɓeynata ma ul masdariya. Jon non hiɗen mari kañum kadi façon ji buy e ma. Ɗa mari ma an nafiya, ɗa mari ma bi mana allazi, ɗa mari ma bi mana ashart, wa ma asabakum min musibatin. On ɗon ma ko ɗum. On ɗon ko shartiya. O ɗo non ma kañum ko ɗum ko masdariya. Summiya masdaran. Limadha summiya al ma huna masdaran? Li annaka tastati an tuhawwila al jumlati allati ba'daha masdaran. Remarque ɗo, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Hiɗa wawi ƴettugol razaqnahum on. La wawi ƴettugol razaqnahum on, mi wattoyamo masdar. Mi inna honɗum, wa min rizqihim. Wa min rizqihim. Donc, kala ma mo tawata hara sa jumla wonɗo yeeso makko, hiɗa wawi mo wattude masdar, andu on ɗon ma ɓeynata ma al masdariya. Ma al masdariya. Kono est ce que o min ɗo, hiɗen mari kadi min, hiɗen andi min, ko harful jar. Kono e nder ko woni ko harful ɗuma jarri, ko jannguɓe, ko nahwiyankoɓe ɓen innata harful jar. Amma balaghiyankoɓe ɓen, amma balaghiyankoɓe ɓen kamɓe min on no mari maana. Ko mi on kupani micro mum. Haɗa ene torondir koppugol micro ji ɗi. Jamanu jenti. Jamanu jenti. Mi tiyo no kupani. Ok. Donc, enen en andi min ko harful jar. Nahwiyankoɓe innay min ko harful jar. Kono on min hino mari maana, hiɗo mari maanaji, min no ara maanaji tati. Min no ara bi maana al ibtida, al ibtida. Sakke si min ni, min al bayti ila al madrasa. Min ɗon ko non, ɓe inna min ɗon ko harful jarri, maanahu ibtida. Hiɗa mari min kañum kadi bi maana al-bayaniya. Al-bayaniya, bi maana yubayyin. Limadha summiya bayaniya? Li annahu yubayyinu faqat. Ka Allah daali ɗon wondema, "Fajtanibu ar-rijsa min al-awthani." On min ɗon ko on ɗum? Laysa ma'nahu al-ibtida, wa laysa ma'nahu al-ba'diyya. On ɗon min kon ko bayaniya. Yani Allah subhanahu wa ta'ala inni yo woɗɗito jinsu al-awthan. Donc min on ton ko bayaniya. Amma on minu ɗo, jannguɓe ɓe no poɗodiri ka tafsirje o min ɗo ko honɗum. Par ce que min on ko imma o wona bayaniya, ka mana ma o wona ba'diyya. Sa inni mo ko o bayaniya ɗo, ko honɗum haray, ko honno firirten ɗo? "Wa mimma razaqnahum", e ko min okki on ko fop, "yunfiquna", hiɓe sakko. Aya on non hina ɗum faala en haalande. Par ce que Allah inna ya ƴettu ko jogiɗa ko fof, okka. Jate nganndi, jooni noon si mi considéri min on, maana makko on ko bayaniya, haray maana on, on ɗon ko honɗum? Ko kala ko mi jogii kon, haray miɗo okka. Haray ko homɓe woni hulayɓe Allah ɓen? Homɓe woni muttaqina? Ko ɓen okkitirayɓe ko jogii kon fop. Par ce que ɗo mi considéri min on kon ɗum, min on ko bayaniya. Si mi considéri noon min on ko ba'diya, haray min on ɗo, yani, limadha summiya al-ba'diya? Li'annahu tadullu ala al-ba'd wa laysa al-kull. Wal bayaniya tadullu ala al-kull wa laysa al-ba'd. Donc, wa mimma razaqnahum, yani, wa min ba'di ma razaqnahum yunfiquna, haray hiɓe sakko. Jaka en anndi min on ɗo, lidhalika ulama ɓe ɓen, ko ɓuri yaarude min on ɗo ko min al-ba'diyya wa laysa al-bayaniya. Par ce que seni ko bayaniya, haray koko jogiɗa kon fof ko ya, on tigi woni yo muttaqina haalaɓe ɗo ɓen si okkitiri ko jogi kon fof. Haray noon jannguɓe ɓen inni ɗo, haray min ɗo ko ba'diyya, ko bi maana, haray ko bi maana al-ba'du. Wa mimma razaqnahum, e ko min arsiki ɓen kon kañum kadi, yunfiquna, hiɓe sakko. Ok. Ɗo kañum kadi o yiɗo, ɗuma yunfiquna kañum kadi ari sakkitori nunu. C'est remarqué a dow ga, lil muttaqina yunfiquna, o yi muttaqina on ko nunu sakkitori, yunfiquna on kañum kadi ko nunu sakkitori. Balaghiyankoɓe ko no ennine ɗum ɗo innete, ɗum ɗo innete al-jinas, al-jinas. O inni kañum kan noon walladina ɓen, walladina ɓen kañum kadi. Enen inni ɗo, alladina ko ɗum ko mubham. Allah inni kadi hiɗon faala kadi anndude ko homɓe woni hulayɓe Allah ɓen. Awa habbe mi suuɗa on ɓe kadi fii on jooɗo miijitoɗon ko homɓe kadi. Walladina e ɓen yu'minuna ɓe no gomɗina bima unzila. Bima unzila ilayka e nden jippinaande e maaɗa. Wa ma unzila min qablika e ɗe, e koko jippinoo ɓaawo ma. Wa bil akhirati hum yuqinuna. O yi kañum kadi yuqinuna on kañum kadi ko ɗum ko nunu on sakkitori. Donc eɗen mari muttaqina, yunfiquna, yuqinuna. Ko ɗum ɗo innete aljinas. Ok. Jooni noon ɗo walladina yu'minuna. O yi a ɗo kañum kadi yu'minuna, alladina yu'minuna bil ghaybi. Yu'minuna on wa yuqimuna. Yu'minuna ɗiɗaɓo on kañum kadi haray ɗum ɗon kañum kadi ko ɗum. Ko ɗum ɗo innete kañum kadi jinas. Ok, o inni wondema haray hum yuqinun. Hum yuqinun. Asli o haala kon, a kon ɗum, wa ma unzila min qablika hum yuqinuna bil akhirati. Hum yuqinuna bil akhirati. Asli haala kan, par ce que bil akhirati on ɗo, ko jarun wa majrurun muta'alliqani bi yuqinuna. Donc, o bi harful jarri, al akhirati ismun majrurun, wa alamati jarrihi al kasra. Wal jarun wa majrur muta'alliqani bi fi'li yuqinuna. Fa quddimatil akhirati ala yuqinuna, ko ɗum ɓe innata fa quddimatil ma'mulu ala al amil. Ko ɗum woni ma'mul, par ce que yuqinuna on ko kanko golli ka akhira. Ɓe attori noon, ɓe attori ko golla kon, ɓe sakkitori ko golli kon. Ɗum ɗo ɓe innata honɗum? Nde tawde laahara on, mo gomɗinaali laahara on, haray jeyaaka e yimɓe gomɗinɓe ɓen. E nde tawde si goɗɗo yehi, haa hannde goɗɗo yahaali ton arti, e nde tawde hay gooto anndaa ko fewndii ton, e nde tawde kañum kadi ko annabaaɓe ɓen tun yeyti en fii laahara, Allah attori yeetagol e laahara on, sakkitori yeetagol e yuqinuna on. Kono fil asli, ka langue arabe, ko ya wowlu fi'lu wal fa'ilu wal jaru wa majrur. Aynay marartu, marartu bi rajulin. Marartu bi rajulin. Aynata bi rajulin marartu. Kono Allah subhanahu wa ta'ala qaddama al akhirati ala yuqinina lil hasri. Bi ma'na ala anna al akhirati wondema lil ihtimam. Nde tawde si goɗɗo hoolaaki ɗum ɗon haray jeyaaka, Allah subhanahu wa ta'ala attori akhirati on sakkitoyi yuqinun ɗon. Allah daali, ulaika, ɓe sifaaɓe ɗo, ulaika. Enen inni kañum kadi ismul asma'il ishara kañum kadi ko ɗum. Ko mubham, o inni ɓe sifaaɓe ɗo, fiya jooɗo kadi miijotoɗa enen, ko homɓe woni ɓe sifaaɓe ɗo? O inni ala hudan, ɓe ɗo woni e peewal. Ɗo kañum kadi e naati e ilmul balaga, ko innete majazul aqli. Ok, ɗo hiɗen mari ala hudan ko innete al isti'ara. Isti'ara at tasrihiyya at tab'iyya. Ko ɗum woni ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala ɗo nandindini julɗo ko woni e peewal kon wano neɗɗo ƴawɗo e hoore ngelooba. Par ce que hiɗen anndi ala ko nufiri ko e hoore. O inni noon gomɗinɓe ɓe, ɓe woni e hoore peewal. Goɗɗo noon waawata jooɗagol e hoore peewal. Kono Allah subhanahu wa ta'ala on nandindini julɓe ɓen e hoore peewal ngal, wa si tawi woni aaden no waɗɗi puccu. Kono o monti on ɗum, o monti musabbahu on, o acci musabbahu bihi, wa ramaza lahu shay'un min lawazimihi, wa huwa huda. Donc en anndi ɗo kañum kadi ko ɗum ɗo jannguɓe balaga ɓe, ɓe innata ko micro woɓɓe noon no ɗumannaade seeɗa. Baketeɓe Bari Abdoulaye, no wawi kuppude micro o? Bari Abdoul. Ok. Baketeɓe Bari Abdoul ɓe yo kuppu micro maɓɓe on. Awa, yaafata. Coupé? Ok. Bari Abdoul. Yo modérateur, yo liɓu ɓe taw. Na? Awa, hande mi yaltina ɓe taw, Modérateur, yo liɓu ɓe taw, voilà. Voilà. Ok. Jaka en anndi wondema ɗo ala hudan, Allah inni subhanahu wa ta'ala haray julɓe ɓen ko ɗum hiɓe e hoore peewal. Goɗɗo noon waawata jooɗagol e hoore peewal, par ce que ala ko ɗum firi ko hoore. Goɗɗo noon waawata jooɗagol e hoore peewal. Kono Allah subhanahu wa ta'ala o nanndindini ɗo julɗo on e hoore peewal ngal wasi neɗɗo no ƴawi e hoore puccu. Jooni noon o monti innde nanndinaaɗo on, o acci ko nanndindinaa kon, wa huwa, o acci ko nanndindinaa kon, o monti kadi ko nanndindinaa kon, o acci piihun sifii kun ko nanndindinaa kon, ko ɗum woni ala on. Ko ɗum ɗon ɓe innata ko isti'ara, ko ɗum woni bahsul isti'ara ka ilmul balaga, ko ɗum woni isti'ara tasrihiyya taba'iyya. Donc, Allah ini ulaa'ika ɓee ɗo ala hudan, ɓe woni e peewal, peewal maɓɓe ngal noon wonaa fii ko wakkilaare maɓɓe maa ko ɗuma. Min rabbihim. Min on ɗo kon ɗum, ko min on ɗo kon ɗum, ina ba'diyya ɗo, ɗo ko bayaniya. Par ce que enen innata peewal go'o kaka Allah iwi, peewal go'o ina ka Allah. Donc, min on ɗo kon ɗum, min on ɗo ko bayaniya. Sike jamii nooneeji fof e ko innete peewal kaka Allah iwata. Wona e junngo goɗɗo. Jaka en anndi ɗo min ji ɗin, ɗe mari façon ji min. Ɗe mari min goo kañum kadi ɓeydaaɗo li tawkiid. Wano ko Allah daali ɗon, "Wa ma tunfiqu min khayrin." Wa ma tunfiqu min khayrin. Min ɗo ko zaida. Fiyonu ko zaida, par ce que ɗuma tunfiqu ko fi'lul mutaaddi. Yataadda ila maf'ulin biduni wasita. Asli haala kon ko honɗum? Wa ma tunfiqu khayran. Allo? Oui. Wa ma tunfiqu. Anndine jama on naatuɓe wo ko e janngugol wona. Wiiɗo allo wo yeyta mo yo waɗu mitti ko e janngugol wona. Ka ɓe en trompe d'arçon. Ah, c'est donc, wa ma, Allah ko daali, "Wa ma tunfiqu min khayrin." Donc, min on non, min on ko ɓeydiiɗo ka haala ton li tawkid. Fii honɗum? Parce que tunfiqu ko fiilul mutaaddi. Ko innete fiilul mutaaddi, si ko fiil on no waawi heɓude maf'ulu bihi makko on biduni harful jar. A innay anfaqtu maalan, anfaqtu maalan. Maalan on wona maf'ulun bihi li fi'li anfaqa. Kono Allah subhanahu wa ta'ala on ɓeydi min li tawkid. Ko ɗum waɗi si tawi woni enen en firay on non aaya, ko in wa ma tunfiqu, kala ko sakkorɗon, min khayrin, ko ɓuri fanɗude. Parce que konto non ettuɗen maana ko ɓuri fanɗude, ko minhum kun, minhum kun ko ɗum addana ɗon. Min khayrin ko ɓuri fanɗude. Si min ni tuma ma tunfiqu, kala ko sakki ɗon, min khayrin ko moƴƴi, haray mi firaali min on. Parce que min on ko lit tawkid, ja, ko ɗum ɓe addirani kun ko fittindugol, ko ɓuri fanɗude wo, ko ɓuri fanɗude, li anna al fi'lu kana mutaaddiyan, yataadda li maf'uli, walakin Allah subhanahu wa ta'ala zada min li yufida at-tawkid. Fiyo tentin haala kan. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala ɗo inni, hum, ulaika ɓe ɗo ala hudan, ɓe woni e peewal, min rabbihim, immal ngal e joomi maɓɓe. Enen inni ɗo min konnu, ko min on ɗo ko bayaniya. Wa ulaika, ɓen sifaaɓe ɗo kañum kadi, humul muflihuna, ko ɓe tun. Ɗo non hum on ɗo kañum kadi, ko o hum ɗo ɓe nata damirul fasli, ma damirul imad. Haray jannguɓe nahwiyankoɓe no poɗodiri o hum ɗo ko honno moynete. Basriyankoɓe kañum inna ko damirul fasli. Bi maana, haala kan no sella, hay sa itti hum on haala kan no sella, hiɗe waawi innude, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika al muflihun. Haala kan no selli ka haala arab, hay si hum on a tawaka. Ɓe inni mo ko damiru al fasli. Summiya faslan li anna al kalama yasihhu bidunihi. Yasihhu bidunihi. Donc, so Basriyankoɓe ɓen inni. Amma al kufiyuna fa yaqulunahu damirul imad. E kamɓe ko ɗum ɓe ɓeyna tawɗo ko damirul imad. Bi maana, ulaika hiɗa, ulaika si tawi woni an a lirboto mo, aynay ulaika ismul ishara. Ko kanko woni mubtada. Inna hum damirul fasli, damirun munfasilun, mabniyun ala dammi, fi mahalli rafi mubtada'i thani. Hum on kañum kadi ko ɗum. Ulaika ko kanko woni mubtada. Hum kañum kadi ko kanko woni mubtada. Muflihuna ko kanko woni khabaru hum. Inna non wa jumlatu humul muflihuna ko ɗo woni khabaru ulaika. Ɗon on haray ko khilafu baynal ulama. Jon non, haray non, woɓɓe no dérange seeɗa. O yaafoto, mi yaltiniiɓe. Ok. Jooni noon, sen ndaari haray ka lannitorgol, darsu on ɗo, enen en ndaare awjuhil balaaga, kono ndaarɗen ɗo Allah subhanahu wa ta'ala on. Jooni e nder kañum kadi haa ka muflihuna ɗo, ko ɗo hatteten, kono haray jantoɗen noon ko inete ko fiqhul lugha. Ene mari ko inete fiqhu al lugha. Sen ndaari ka kalima ka Allah subhanahu wa ta'ala ɗon inni ɗon, yunfiquna. Kala halfere, nde nuunu e faa'u, sa windi nuunu haa ngasa, a windi faa'u yeeso ɗon, a hirtindiray halfere nden haa ronka, haray maana mayre nden ko yaltingol. Maana mayre haray a kon ɗum ko yaltingol. Jooni noon kon ɗum addeten misal, ko ɗum ɗo innete fiqhul lugha. Sa inni naafaqa, innen honno naafa. Mi waɗi nuunu, mi addi faa'u. Naafaqa. Innen kaari woni naafiki. Naafaqa bi maana o waɗi naafiqiyen kan, kaako yaagal. Naafaqa noon ko min nuun, min naafa. En inni kala ka waɗuɗa nuunu e fa e nder fi'ilu, anndu wondema tadullu alal khuruj. Tadullu alal khuruj. Aynay naafaqa, ko ɗum woni o waɗi naafiqan kaako yaagal. Sike mo yaltini haala. Inna anfaqa, o sakkike, o yiɗon kañum kadi, o nafaqa. Sa windi tun. O mari ton ko ɗo an. Haray ɗen tori, kono mi kuppu micro ji ɗi. Donc, haray en inni nafaqa, al infaqu ko min nafaqa iwi, bi maana sakkagol, sakkagol ko ɗum ko yaltino jawdi yaltina, ko min al infaq. ko e nder nafaqa iwi. Nafaqa kañum kadi ko ɗum woni almunafaqa, ko ɗum woni waɗugol nafigan ka ko yagal ko min nafaqa iwi. Bi maana al infaqu wal munafaqa kulluha mushtaquha wahidun. Kono ko gootum ɗi iwi. Donc, si en ndaari balaka ko jannguɗen, ga kon Allah subhanahu wa ta'ala on, haray o yeetike en ɗo, haray ko zalikal kitab on, o inni nde deftere, o mumi nde haa gasi, o inni sikki alaa e mayre. Fa qaddama la rayba ala fihi, ɗo ko, garadu balagi, hudan on, fastaqdama al masdaru ala ismi al fa'il, alladhina ɗo kañum kadi al ibham summa tafsir, summa mo gollitiri yut'imuna. Ok. Summa kañum kadi allazina on ɗo. Enen en janngi ɗo allazinaji jeɗu. Alladhina yu'minuna bil ghaibi. En janngi kadi allazina. Donc, allazinaji buy enen en janngi ka, haray Allah subhanahu wa ta'ala répétani en allazinaji ɗin, ko ɗum ɓe innata at-takrar. Wa takraru kaman tadullu ala al-balagha. Allah inni al-haqqatu mal haqqa, al-waqi'a. Kala ka wowluɗa hunde, laabi ɗiɗi, a laabi tati, haray kañum kadi ko fii ɗum tawkiide. Allah on daali allazina ɗo laabi buy. O inni en ɗo kadi, "Ulaika ala hudan min rabbihim," ɓe ɓe woni e peewal. O inni kadi, "Wa ulaika." O répéti kadi, "Ulaika" deux fois. Ɗum ɗon kañum kadi haray tadullu ala tawkid. Haray ɗen hatta ɗo, wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray sino woodi jogiiɓe lande kañum kadi ko yowondiri e ilmul balaga ma e nahwu, ma ko, ɗuma qira'at ma ɗum soso tajwid. Haray noon ka tajwid ɗo, enen hejjiti waɗugol tanbih ka janngugol alif lam mim ɗo. Haray ɗo hiɗen mari ko innete, ɗum ɗo innete ko maddu al lazim al harfi al musaqqal. Ko noon ɓe innata oɗo ka ilmu tajwid. Donc, janngugol mo a pooɗay laamu on sitta harakat, mim on kañum kadi sitta harakat. Bi maana, a janngay mo alif lam mim. Haray ko noon mo janngete ka ilmu tajwid. Jooni haray si tawi woni lande kadi no woodi, haray jama on waawi landaade. Jooni noon haray toujours koko tafsiru a nasafi on jokkuɗen. Kono haray hina halfere halfere janngirten. Kono no mi sifori ɗo ni, so on hirtike ka deftere, on taway ko darsu on fof mi résumi ɗo ni. Ano woodi lanndotooɓe? Rakketeeɓe Bari Abdul ɓen yo ɓe kupu micro maɓɓe on. Allo? Naam, Oustaz, meɗen jenti. Ɗuma jooni haray ko si tawi woni no woodi a lannditotooɓe fii ko yowondiri, haa ka wa ulaa'ika humul muflihuna. Woni ko sol i'rab, woni ko ilmul balagha, woni ko sarf, woni ko nahwu. Sigi kon tigi faala ɗumannaade o, inchallah. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Hara min mi lanndo, ko mi lanndoto tafsir o, ko tafsir hombo ɓay mi ñaam taw noon. Ok, ko tafsir wi'eteeɗo tafsiru Nasafi. Jooni noon haray oɗo, jooni noon oɗo tafsir, kala hadisa mo jannguɗen nder ton, maa ɗum en janngi qissaaji, haray naa yo on tigi innu ko selluɗi, maa naa yo on tigi innu ñawɗi, haa on tigi hirto ka tafsirje winndaaɗe fii hadisa ɗen, ma winnda ɗum ɗo. Oɗo tafsir ko winndira, ko winnda fii yaltingol awjuhil balagha wa nahwu wa sarfu gannde e ko yowondiri ka haala arabu. Haray ko ɗum ɗon suuteten e sifa wa tafsir ɗo. Par ce que haray, tafsir jogo no woodi, haray ko fii hadisa, wano Ibnu Kasir, wano Durarul Mansur. Ɗum ɗon haray ko hadisaaji ɗi ɓe ɗuɗɗinta ton. Oɗo noon kañum haray, tafsirul Nasafi, haray asli makko ko tafsirul Kashaf. Mi sikki haray en fof hiɗen anndi o tafsir inneteeɗo tafsirul, ɗuma Kashaf, haray ko hombo winndi mo ko Zamakhshari, haray noon on ɗon hari no jeya e ɗuma Mu'tazila, kono deftere makko nden no kelɗi ha, haray tafsirul o ɗuma ceernoojo Nasafi ɗo kañum e Imamul Baydawi, ɓe ari ɓe siiwani en, ɓe yaltinani en nafa won nafa ko woni kon ka deftere Mu'tazilaajo on ɓe suutani en, ko yaadi e Ahlu Sunna wal Jamaa kon ɓe windi nde deftere Tafsiru An-Nasafi wa Tafsiru Al-Baydawi. Haray kañum kadi mi anndintina ɗon kañum kadi kala ñaawoore fiqha mo o windi ka deftere makko, haray ko o ɓurata ooñoraade ko e mazhabul Hanbali, mazhabu Abu Hanifa, nde tawde Imamu Nasafi haray ko e mazhabu Abu Hanifa o wonno. Donc ñaawooje fiqhu ɗe o windata ka tafsir ɗo ɗen, si o jonniti goɗɗo goonga, ma ɗum so tigi jannginde haa onon on hiyay mo inna ka deftere ton, "Wa nahnu naqul", menen meɗen wi'a. Donc haray ko en anndu, haray ko mazhabu makko on o woni e haalde fii muɗum, wa huwa mazhabu Abu Hanifa. Naam. Ɗon hawri joni mi anndi ko kañum e, batte mi hen ko tafsir Bahawi mi jogii ɗon, mi on no kadi ko kan kadi ko balaaxa on e ɗum on o ɓuri dornoɓe mum, e Ouais, ouais. Ouais, ouais. Kono deftere, voilà, deftere windaaka ɓurnde moƴƴude ka balaaxa hewti deftere Al-Kashaf li Az-Zamakhshari. Ko woni tun deftere nden ko hani fof inne wi'e toon, parce que winduɗo nden ko kanko woni Ra'isul Mu'tazila, ko kanko woni hooreejo Mu'tazilankoɓe ɓen. Kono nde tawde deftere makko nden no wondi e nafa, haray sunniyankoɓe ɓen naati siiwani en, yaltinani en ko ɓuri moƴƴugol kon e nder deftere makko nden. Imamu Nasafi siiwani en e Imamul Baydawi. Ono yiyay kadi a tafsir no ine Tafsirul Baydawi. On ɗon kañum kadi, Tafsirul Baydawi kañum e Tafsirul Nasafi, ɗe fof ko e nder deftere wootere nde, ɗe chose iwi ko e nder deftere Kashaf. Kono haray Baydawi kañum ko mazhabu Shafi'i, Nasafi oɗo ko mazhabul Hanafi. Ok. Ouais. Ustaz Madal, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko waɗi kon ko hannde taw min fuɗɗi naatude ga. Rek en fof yewtiduno kono. Oui. Tellement que on fuɗɗa ko mi fuɗɗi ronki humpitaade. Naam. Donc, haray min ko mi faala wiwde ɗo. Ko yo naɓɓitan en ɗo darti on nde wootere, mais hara ko i'rab faqat gollitirɗo. Aane. Si tafsir. Oui. Si tawi no himmiri musidɓe goo kadi telen wano non. Hara ko i'rab on faqat gollitirɗo. Awa, awa, merci. Awa, no woodi kadi a faalaaɓe lanndaade? Awa, habbe lan, minute moɓɓina, ɗuma, deftere nde mutiri lan quoi. Deftere ɗuma on. Ala. Ok. Donc, chose, jooni no ko inete, i'rab on no mari awjuhiiji buy, no mari façon ji buy. Ko hasabu no miijitorɗaa o, kañum kadi. Kono ene, inchallah, no haawil, no qarribul, ɗuma, haray al maani. Donc, enen inni par exemple, ko alif lam mim ɗon. Ɗa waawi innude, o alaa i'rab. Si tawi an a considéri mo, o alaa maana. Wano innen ka tafsirul Jalalayn, woni Allahu a'lamu bi muradi. Ɗon si mi ari waɗugol so i'rab, min nay tun alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradi, alaa, mi waata waɗde i'rab. Parce que an a waɗi wo i'rab si no mari maana. Kono si tawi ɗum woni karamokooɓe goo noon ne hinno mari maana, haray ɗum ko imma inna ko mubtada, mubtada'un, ma imma inna ko khabarun li mubtada'in mahzuf, yani si min ni noon khabarun ko ɓe mi addana mo taqdir, yani ko mi innu wondema, hazihi alif lam mim, hazihi, hazihi on ko ɗum ɗo woni mubtada, alif lam mim on ko ɗum ɗo woni khabar. Kono, inchallahu haray ni, enen en naɓay fii ɗuma wajhu gooto, fii no waawen maanditoraade. Ok, minute. Mi yaltina nde ɗo. Aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Oustaz, nala to? Ko Abdul Qadir Jeyla, Liège. Ah, ok, ok. Ɓeynguureeji. Alhamdulillah. Ko juste lanndagol darsu on ko leer on ko fuɗɗoto, ɓam ko hannde mi hawrondiri e mum. Darsu on ko e 23 heures mo fuɗɗoto, normalement ko 0 heure Amadou wa lannude. Ok, 23 heures, ko 1 heure de temps jooni. Haray ko ñande o? O wayi koye ɗuma samedi tun. Samedi tun, inchallah. Koye samedi tun à partir de 23 heures. Jooni noon koye metten haray toujours ɗen torondiri. Haray toujours si a darton haray mo toowi seeɗa quoi. Donc haray jama on koye ɗuma patient on no yaarten seeɗa seeɗa noon. Jama on ɓurtay faamude parce que si tawi woni na wowɗo waɗo nahawu ma ɗuma haray no sattani ɗum seeɗa. Naam. Ok. Naam. Shukran, jazakumullahu khairan. Wa iyyakum. Donc enen inni alif lam mim on imma innen mo honɗum ko mubtada, ma innama ko khabarun li mubtada'in mahzuf waɗa taqdiru hazihi. Zalika, za ismul ishara mabniyu ala sukuni fi mahalli raf'il mubtada, wal lamu lil bu'di, wal kafu lil khitab. Lamu ko non ko lamul bu'di, wal kafu lil khitab. En inni ko za on kanko woni mubtada. Wal kitabu khabaru zalika. En inni zalika al kitab. Kitab on wona khabar li mubtada al mahzuf. Kono hino sella non ya innu mo ko kanko kadi woni badal. Bi maana zalika al kitab, si tawi woni anga considéré la rayba fihi on ko ɗum ɗon woni khabar. Imma considéré al kitab ko kanko woni khabar, imma considéré la rayba fihi ko ɗum woni khabar. Sa considéré noon la rayba fihi ko ɗum woni khabar, haray al kitab on ko ya waɗu mo haray i'rabu badal. Donc hiɗa mari ɗon maanaaji, so maanaaji ɗiɗi. Zalika al kitab la, la nafiya lil jins. Wa rayba ismuha mabniyun ala al fathi fi mahalli nasbin ismuha. En inni la ko nafiya lil jins. Ko kanko woni ismuha. Parce que la nafiya lil jins no hatonjini ismuha, no hatonjini khabaruha. C'est que o gollay wano kana gollirta ni. La, sa inni mo la on ko lil jins. Donc, en inni la nafiya lil jins, wa rayba ismuha mabniyun ala al fathi fi mahalli nasbi, fi mahalli nasbi ismu la, wa jarun wa majrur, ko ɗum woni fihi on, fihi, fi harful jarri, wal ha'u damirun muttasilun mabniyun ala al kasri, fi, inne non wal jaru wal majrur muta'alliqani bi khabariha, wal jumlatu khabaru li zalika. C'est que la rayba fihi, imma considéré ko non, ko wondema, ko kanko woni khabar zalika al kitab. Ma ɗum considéré la rayba fihi on kañum kadi no sella yo wono haal. Bi maana halata kawnihi la rayba fihi. Donc, la rayba fihi, jumlatu la rayba no sella ya inu ko khabar, no sella kadi ya inu ko haal min al kitab. Hudan ko khabaru thalith. Hudan, c'est que za wona khabarul awwal. Al kitab wona khabaru thani. E kañum kadi hudan wona khabaru thalith. Lil muttaqina. Al lamu harful jarri, muttaqina ismun majrurun wa alamati jarrihi al ya'i, li'anna, e ini, li'anna jam'u muzakkari salim. E ini jam'u muzakkari salim ko ɗum, ko turfa'u bil wawi wa tunsabu wa tujarru bil ya. Lil muttaqina jarun wa majrur muta'alliqani bi huda. Li'annahu masdar. Parce que jarun wa majrur imma waɗa mo ta'alluq e chose, e ɗuma fi'il, aw ismul fa'il, aw ismul maf'ul, aw il masdar. Donc, jarun wa majrur on ɗo ko muta'alliqani ala huda, li'anna hudan huwa masdarun. Alladhina ismul mawsul fi mahallil jarri sifatil muttaqin. Yani, al muttaqina ma sifatuhum alladhina. Donc, alladhina ɗo ko ismul mawsul fi mahalli jarri sifatan lil muttaqin. Yu'minuna fi'lul mudari' marfu'un wa alamati raf'ihi thubuti nuni li'annahu min af'alil khamsa. Li'annahu min af'ali al khamsa. Yu'minuna, tu'minuna, kañum kadi e ko nande ɗi non fof, haray ko al af'ali al khamsa, ko ɓe innani al haray turfa'u bi thubuti nuni wa tunsabu wa tujarru bi hasfi nuni. Ko ɗum ɗo woni ɗuma qa'ida on. Donc, e ni yu'minuna ko fi'lul mudari' marfu'un wa alamati raf'ihi thubuti nuni li'annahu min af'alil khamsa wal wawu damirun muttasilun fi mahalli raf'il fa'il wal jumlatu fi'liya la mahalla laha min al-i'rab li'annahu silatul mawsul. Kala jumla wonɗo yeeso allazi aw allati aw ha'ula'i aw ɗuma ko silatul mawsul. Wal jumlatu silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab. Haray non ɗuma jumlaji ɗin ko ɗi 14. Jeɗɗi Jeɗɗiiji ɗin hino mari mahallu min al i'rab, jeɗɗiiji goo mala ala mahallu min al i'rab, no jeyaa e ɗi ala mahallu ɗin, ko innete kon jumlatun mawsuliya. Ok, bil ghaybi jarun wa majrur muta'alliqani bi yu'minuna, yani yu'minuna bil ghaybi. Yani bil ghaybi ɗo, al ba'u harful jarri, wa ghaybi ismun majrur wa alamatu jarrihi al kasra, wal jaru wa majrur muta'alliqani bi fi'li yu'minun. Wa yuqimuna salata wal wawu harful atf. Ɗo non ko atfu, laysa atfu al harfu ala al harfi aw al fi'li ala al fi'li, wa innama huwa al atfi al jumla ala al jumla. En inni yu'minuna wa yuqimuna. Donc, huna utifat al iman bil al iqama. Utifat al iqama bil iman. Donc, ɗo ko atful jumal ala al jumal. Parce que heɗen mari ko innete atful fi'lu ala al fi'l, atful harfi ala al harfi, e atful jumal ala al jumal. Ɗo non ko atful jumal ala al jumal. Yu'minuna, ɗuma, yu'minuna ɗo kañum kadi a ko ɗum, ɗuma, yuqinuna. Yu'minuna enen en inni la mahalla laha min al i'rab. En inni yuqinuna ko ma'tufun ala al yu'minuna, wa jumlati ma'tufu ya'khudhu hukma al atfi. Donc en anndi yuqinuna ɗo, no waɗirɗa yu'minuna ɗo i'rab ɗum inna la mahalla laha min al i'rab. Wal jumlatu, jumla yuqinuna on kañum kadi nde tawde ko o ma'tufi e yu'minuna, yu'minuna non tawi ala mahallu min al i'rab, haray ko ɗon kadi yuqinuna on kañum kadi ala mahallu min al i'rab, li anna al atfa ya'khudhu hukma al ma'tuf. Wa yuqimuna as-salata, as-salata maf'ulun bihi mansub. Wa mimma, al wawu kadi man, wawan kañum kadi ko harful atfi, wa mimma, eni min ko harful jarri, wa ma masdariya, muta'alliqani bi yunfiquna. Razaqnahum, razaq fi'lul madi, madi mabni ala sukuni li ittisalihi bin nun, bi nun al fa'il, wa nun damir muttasil mabni ala sukun fi mahalli raf'il fa'il, wa hum damir muttasil mabni ala sukuni, mabni ala dammi fi mahalli nasbi maf'ulun bihi, wal mimu alamatil jam'i. Wal mimu alamatil jam'i. Donc, wa razaqnahum, kana razaqnahum la mahalla laha min al i'rab, li annaha silatu ma. Enen inni mana ko, mana hum ko bi mana allazi, wa min allazi, allazi. Donc, ma on ɗo kañum kadi ko jumla la mahalla laha min al i'rab. Yunfiquna fi'lul mudari marfu'un ma'tufun ala yuqinun. Donc, yuqinuna e yunfiquna. Donc, yani ko ma'tuf dakhilun fi hayyiz sila. On kañum kadi la mahalla laha min al i'rab, li annaha ma'tufun ala al jumla allati la mahalla laha min al i'rab, fa akhadha hukmaha. Fa akhadha hukmaha. والذين، الواو حرف العطف، واسم الموصول معطوف على الموصول الأول مندرج معه في سلك المتقين. يؤمنون فعل المضارع مرفوع، والواو فاعل، والجملة لا محل لها من الإعراب لأنها صلة الموصول. بما، bi on ko harful jarri, ma on kañum kadi ko ismun majrur wa alamati jarrihi as-sukun. Yani yu'minuna wa unzila fi'lul madi mabniyun lil majhul. Wa na'ibu fa'ilihi damirun mustatirun fihi taqdiru huwa. Jawazan taqdiru huwa. Enen inni, kono tuma innata jawazan ma wujuban. Si tawi woni taqdiru on ko anta ma nahnu, haray ko ya innu ko wujuban. Si tawi woni non a taqdiru on ko huwa ma hiya, ma hum, ma hunna, ma huma, haray ko ya innu jawazan. Ko ɓe innani mo wujuban, sikke ko wujubul istitar, ko ɓe suuɗa, ko wajibi ya suuɗu. Ko ɓe innani jawazan, sikke hiɗa wawi feññinde. Haray ka langa arabu, ɓe salaki ɗum ɗon. Ilayka jarun wa majrur muta'alliqani bi unzila. Wa ma alwawu harfu atfin. Wa ma ma'tufun, en inni kañum kadi wa ma utifa alay, ko sikke kono waɗirɗa noon bima unzila, ko noon kadi waɗirta wa ma unzila. Fof ko gootum. Min qablika jarun wa majrur muta'alliqani bi mahzufil hal. Bi mahzufil hal. Sikke ɗo kañum kadi ko ya innu bima unzila ilayka wa ma unzila halata kawnihi min qablika. Donc, min qablika ɗo ko ɗum ko hal. E inni min ko harful jarri, qabli ismun majrurun wa alamati jarrihi al kasr wa huwa mudafun wal kafu damirun muttasilun mabniyun ala al fathi fi mahallil jarri mudafu ilayhi. Hum damirul fasli mabni ala dammi fi mahalli raf'il mubtada. Yuqinuna fi'lul mudari marfu'un wal wawu fa'iluhu wal jumlatul ismiya ma'tufatun ala al jumlatil fi'liya. En anndi no jumlatul fi'liya ma'tufatun ala jumlatul ismiya, wa hiya wa mimma razaqnahum yunfiquna. Wa mimma, ɗo kañum kadi kono ko gootum. Ka ɗuma innuɗen na, wa mimma razaqnahum yunfiquna, ko noon kañum kadi waɗirta i'rabu hum yuqinun. Allah noon inni ɗo, ulaika ismul ishara mabniyun ala al-kasri fi mahalli raf'il mubtada wal kafu lil khitab ala hudan jarun wa majrurun muta'alliqani bi mahdhufil khabari li ulaik min rabbihim jarun wa majrurun muta'alliqani bi mahdhufi sifa li huda. Sike sen inni ɗo, ulaika ala hudan min rabbihim. Min rabbihim ɗo ko ɗum ko sifa. Par ce que fiyum ɗum, ila du'am manitade. Al jumalu al waqi'atu ba'da an nakira tu'rabu sifat. Wal jumalu al waqi'atu ba'da al ma'rifa tu'rabu hala. Kala jumla arɗo tawi jumla on ko yeeso inde nde tawata ko nde nakira, haray jumla on koye min noon ko waqi'a fi mahalli as-sifa. Si tawi noon woni hara inde wonde ɓaawo nden ko nde ma'rifa, hara jumla arɗo ɗon on ko on innete al-hal. Wa ulaika, ɗon kañum kadi al-wawu harful atfi, ulaika ko ismul ishara wa huwa mubtada, wa hum mubtada'u thani, al-muflihuna khabar. Ma ɗum minna wa ulaika mubtada'ul awwal, wa hum mubtada'u thani, wal muflihuna, ɗuma khabar li mubtada'i thani, wa humul muflihuna huwa al mubtada'u lil awwal wa huwa ulaika. Mana so faami? Faami ke ɗo moƴƴa. Awa gasi, ɗo noon mi ara e ɗa ko seeɗa seeɗa ƴawreten. No façon no yareten noon, enen expliqueray noon jumla si ardi ni, haray ko ni on tigi waɗirtamo erreur. Inchallah. Inchallah. Jarama, min ko ɗon ɓurno hatude ɗon jooni, so woɓɓe goo no lannditi goɗɗum, ma inchallah. Way, way, haray noon kañum kadi darsu on, haray ko en fof kafimo. Kala ko hiwɗen ga, haray no jogii ellaw seeɗa, ɗe waawi ɗum annoraade, haray fiino darsu on, ɗettira niveau mum. Ella alaa jooni mbaawi menen ko hannde men ɓuri, men ɓatti ga. Haray hannde on, inchallah, on tigi kañum yaade ɗo wattande hilla ko waawata yollitugol toon taw. Tawi on wano fuɗɗiiɓe ɓen, ko ka Fatiha fuɗɗanoo ne? Ok, ça va, inchallah. Waaw. Awa, jooni si tawi woni ala lanndotooɓe, ala jooni haray ɓe waawi a darnude ɗo haa yonte hannde, inchallah. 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 Hono, Oustaz, winndane la numéro mon on ley. Numéro téléphone o? Téléphone. Ah. Ɗo noon min tigiri mi, ɗum a hunjaaki mo. Mbaɗo jonɗo langa numéro mon o, janngo mi nodda o. Ah, ɓe mi winnda mo ley. Mi bukke mo ley to. Mi yaani mo ɗo noon, naa noon min jogii jonnde nde goy. Non, normalement ɗo en fof e yiide. Awa ƴette ɗon 0, ƴette ɗon. Oui. Waɗon fus. Ala, aɓe mi jonnano numéro maɓɓe. Waɗon 495. 400? 95. 11. 18. 97. Ah, ok. Machallah. Machallah. Awa, gasi. Awa, gasi. Awa, jooni, ɗuma, jooni aɗa andi wawi hattude ɗo? Inchallah. Inchallah, haray, Nde wawi hattude ɗo? Awa, awa, gasi. Awa, gasi, jooni haray en ɗuma yontere hannde haray en fof torondiri du'aawu, inchallah. Inchallah. Inchallah, shukran jazila. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Barakallahu fik. Ok, Modi Aliou, merci beaucoup, nani. Shukran. Ah.